page 73 e page 74 e 75 ka tafsir Qur'ana de. Allah daali, "Laqad sami Allahu," gomɗi Allah nani, "qawla alladhina," konnguɗi ɓen, alyahudaɓe fanda. Qalu ɓe, "Inna Allaha," Allah faqirun, jaka non ko o baaso. Aya on no mari sababu nuzul. "Wa nahnu," ko menen, "aghniya," woni alɗuɓe. Allah daali o nani ko ɓe woli kon. "Sanaktubu," aray men winda ma qalu ko ɓe woli kon. "Wa qatlahumul anbiya," e wargol maɓɓe ɓe annabaɓe ɓe, ɓe wari. "Bi ghayri haqqin," ko alda e gonga wo, ko alda e dalil wo. "Wa naqulu," men wiyano yaɓe nyande darngal. "Dhuqu," dekke, "adhabal hariqi," lette wulɗe. Dalika ko waɗi ɗum, bima qaddamat, ko sabu ko addani kon, aydikum, juuɗe mon ɗen. Wa anna Allaha, e sabu kadi Allah, laysa, o wonali, bi zallamin, to ñooli, lil abidi, jeyaɓe makko ɓen. Alladina ɓen, qalu ɓe, "Inna Allaha," no Allah, "ahida ilayna," o ahudi e amen, "alla nu'mina," wonde men gomɗinta, "li rasulin," nelaɗo o, "hatta ya'tiyana," ha o addana men, "bi qurbanin," ɓatturɗum, ko ɗum woni sadaka, "ta'kulu nar," ko yite ngen nyamata, ko yite ngen sunnata. Qul, haalamɓe, "qad ja'akum," gomɗi ari o, "rusulun," nelaɓe, "min qabli," ko adi tilam, "bil bayyinati," ɓe arde hujjaji ɓanguɗi, "wa billadhi qultum," e nden hunde nde wi'uɗum tigi. "Falima qataltumuhum," a ko on ɗum warano ɗon ɓen ɗon, ɓa ɓe addani on ko faala ɗon ko. "In kuntum," so laatike, "sadiqina," ko gonga mum. "Fa in kaddabuka," si ɓe fennima, "faqad kudiba," gomɗi fennanoma, "rusulun," nelaɓe, "min qablika," ko waɗitima. "Ja'u," ɓen ardino, "bil bayyinati," hujjaji feñuɗi, "waz zuburi," e defte, "wal kitabi," e defte kadi, "al munir," ndeyguɗe. "Kullu nafsin," musidɓe julɓe, kala wonki, "dha'iqatul mauti," ki meeɗay ko wiyete ko musedi mayde. "Wa innama tuwaffawna," ande non ko yoɓete ɗum, "ujurakum," joddi golle mon ɗe, "yawmal qiyamati," ko nyande darngal. Aka aduna ɗo, ko darul amal. Amma ka lahara, ko darul hasad. Aduna ko galle yoɓugol, lahara ko galle, e aduna ko galle gollugol, lahara woni galle yoɓegol, ƴettugol joddi. "Wa mal hayatud dunya," ande tun no ngurdan aduna wonali, "illa mata'ul ghurur," si wona nafawel hodayngel. "La tublawunna," ma on jarriba, "fi amwalikum," e jawle mon ɗe, "wa anfusikum," e wonkiji mon ɗin. "Wala tasma'unna," wallahi on nanay, "min alladhina," immorde ɓen, "utul kitaba," okkaɓe defte, "min qablikum," ko addi tiyo, "wa min alladhina," immorde ɓen, "ashraku," shirkuɓe, on nanay e jungo ɓe, "adha," lorraji, "kathiran," ɗuɗuɗi. "Wa in tasbiru," so tawi noon on muññike, "wa tattaqu," on huli Allah, fus ɗum lorrata on. "Fa inna dhalika," ande ɗum, "min azmil umur," ko jaaɗum e fiyakuji fellitaɗi wonde waɗay. "Wa idh akhadha Allahu," ante tuma nde Allah nanguno, "mithaqa alladhina," ahdi ɓen, "utul kitaba," okkaɓe defte, o ƴettude e maɓɓe ahdi honɗum, "la tubayyinunnahu," wallahi on ɓanginay de nde alqur'anare, "linnasi," wonande yimɓe ɓen, "wala taktumunahu," on suuɗata, "fanabadhuhu," ɓe feyi ɗum, "wara'a zuhurihim," ɓaawo maɓɓe pon, "washtaraw bihi," ɓe yeyiri ɗum, ɓe wattitiri ɗum, "thamanan qalilan," coggelel fanɗungel. "Fa bi'sa ma yashtarun," boni ko ɓen sodude, ko ɓen wattutude. "La tahsabanna alladhina," wata sikku ɓe, "yafrahuna," wonɓe bungirde mantora, "bima ataw," moƴƴereji aduna ko ɓe okka, "wa yuhibbuna," hiɓe yiɗi, "an yuhmadu," nde ɓe yettete, ɓe mante, ɓe jarnire, "bima lam yafalu," sabu kon ko ɓe gollali few, nafere makko ɓe golli kon kañum. "Fala tahsabannahum," ta sikku ɓe, "bimafazatin," ko e malore ɓe woni fiɗayirde ɓe otoje e galleli, "minal adabi," immorde e lette ɗe, ɓe daɗa. "Walam," no wodani ɓe, "adabu," lette, "alimun," musude. "Walillahi," ko Allah jeyi, "mulku samawati," lamagol kammuli ɗin, "wal ardi," e leydi ndi. "Wallahu," kanko Allah, "ala kulli shay'in," dow kala hunde, "qadirun," ko wawɗo. "Inna fi khalqi samawati," ande woni e tagegol kammuli ɗin, "wal ardi," e leydi ndin, "wa ikhtilafi layli," e lutindiregol jemma, "wan nahari," e nyallal ngal, woni ɗum, "la ayatin," mandeji, "li ulil albabi," wonande jomiraɓe haqqillaji. "Alladhina," ɓe, "yadhkuruna," ɓe no janto, andita, "Allaha," inde Allah nden, "qiyaman," haray ɓe dari, "wa qu'udan," e haray ɓe jooɗi, "wa ala junubihim," e hoore haray ɓe waali hoore ɓabbe maɓɓe ɗen. Ɓe jantoto inde Allah nden tun kamɓe abadan. Ɓe nata ko ha mi iwa e ɗum ɗo, ma ko mi gayna ɗum ɗo. "Wa yatafakkaruna," heɓe miijito, "fi khalqi samawati," e tagegol ɗi kammuli, "wal ardi," e ndi leydi. Heɓe inna, "Rabbana," joomi amen, "ma khalaqta hadha batilan," a tagirali ɗum ɗo mere, a tagirali ɗum ɗo sama kala. "Subhanaka," laaɓal wodanima, "faqina," dandu men, "adaban nari," lette yiite. "Rabbana," joomi amen, "innaka," an, "man tudkhilin nara," kala mo naaduɗa yiite, "faqad akhsayta," haray gom ɗiya hoynimo, "wa ma lizalimin," alana to ñoɓɓen, "min ansarin," immorde wallo. "Rabbana," Joomi amen, innana no menen, sami'na men nani, munadiyan noddowo, yunadi himo nodda, lil iman fi ngal gomɗinal. An sikoni aminu gomɗine bi rabbikum joomi mon, he ko an Allah. Fa amanna. Fa amanna men gomɗini. Rabbana joomi amen, faghfir lana yafa men dhunubana, bakkatuji amen ɗi, wa kaffir anna, hoɓɓita itta amen sayyi'atina, bakkatuji amen ɗin ko gotum. Wa tawaffana, hunna men ko ɗum woni wara men, ma'al abrari, wondude ɓe ɗo yimɓe ɗigguɓe, moƴƴuɓe. Rabbana joomi amen, wa atina okko men ma wa'adtana kon ko foɗuɗa men, ala rusulika e dow nelaɓe ma ɓe, wala tukhzina, wata hoynu men, ta wirtu men, yawmal qiyamati, ñande darngal, innaka no an.